Bismillahirrahmanirrahim. Musi pejul beba tung ibi wonde mane angin kaurli do anjul dom. Awa wata wonde wiya atawaka kon wadde ko. Kudu wadde ko ma senindira hakkunde tonyude e tonyaado. Fiya waw dardade wonkida e tonyaado kontru wodo tonyude. Kudu wadde hare ko ma anda kala problem wadde annon. Ko ma eto da ha anda kombon tonyudo eto da kadi kombon tonyaado. Yon gulwe ke tonye. Musi pejul la tonye definition tonye. De way definir de way mo definir de yani façon jididi ko adi kon taw toñe ko wadu gol hunde harna place mere on andi na wadu gol hunde tu woni toñe den ko wadu hunde harna place mere madum angal jonno gol jong hakke mudum sa jonnal jong hakke mudum are ya toñi mo kudu wani ko ma anda hakke makon anda si aron kimo jondi hakke makon a woni toñu donc dum do ko no woni definition toñe de joni non yani naya ayin tutum yani hunne si goddo si wadi naya ndar ko fewdi don kuntum be jena example be nga hanno wobbe ko yani himbe dido habaynobe ngati yake tay ko nawlirabe problem ko ni hakko ne mabbe kon tay ton no goddo mabbe ko ade njojudo wacca on hakko ne mabbe kambe tum wona mo goddum ko metti o ya kanyu ngara songa kaya si jama fo parana ko don songa ta ko be ne ko kanko do toñi on andi do joni dimmo on himo sonku de ko non jama on nande kono bi andali sur sonko makko ngom jama fo parena on yana non men kanko do ni do jono ara titi kanko ko wadi kon paske o yotti a de yotti do o dali hunden kande handa sa yotti ke are ko do hunden kande do wonde joni wi ko yete toñe kanko wadi gol hunde arna place mayre jono ara non andi kanko ari o men mini problem on kanko di hunden kande do aka wonde paske kanko o wadu o yani o yani o prof ko o ya o ya wada mo ayune kanko kanko on tonyu do ko do jama fop ko no yata o biyata ko yalti do sonko donc andon kan ka fiondi don wonde problem ji wadai jama ko no ndarude ko ko fiondi ko be ronka andi de source dun non ni do ay itade ni source on konto ni sina dun en fayay sikken tonyu don ko kanko ni ko tonya surtout te woni mo way wulinki nade tonya don sikken kanko on tonyu don si to sewni kanko hara ko neddo motata o ala ko wiete joyere annan hande ko don fiwndi bombe be ngombe tonyu de ben be suudoto be yaltine hore annal fo be fami kino kambe ona tonye dan non kambe on tonyu be annon juldo ba andi wonde mako dadwa wonde kontro tonyu de hore tonya do ko ma eto da anda ko mboni tonyu don tigi tigi fi hondum fi ta yone problem fi wota wontu de tonyo ben kontro tonya tonya ben har ko sabo fayere ko du wadere musibe julbe annan ko fiwndi do kala problem waddo surtout de ngandi hande ko no fiwndiren e der annan toñi ko woni wadde kon julbe ko na toñi de ware wobbe go inna ko julbe be woni ko toñi parce que kambe memini problem de balle do be ronka ande wonde ma source ben no ngon ko tawde woni be toñi na ma dubi teme de teme yani dubi chapande ibe toñi de si be yotti go kunni kono jama fo ndara on dum kambe ko be yotti do kon e sikka wonde ma re kambe ko di problem donc de do watta ndila surtout si te woni ni no tawa mabbe juldo nila do maki wonnema kala nando juldo no inne no inna fa be la ngoron kimo fa baade o tawa ka juldo de are ko yega sede mede na juti ngol yotere ben no joma hakile sa jo pani kimo fa mai medata do nini aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.